Egul Studio. Kodi ko do haydina. Jawro buba nana tadu. To ado sala fajiri hado atawan. Asira atawan. Hadata jemma futu ado sala atawan jawro buba hado. Ase kominata o ai tarobe fiata ba jawro do ka ase hunika gonga. Ande kayottia. Launa jawro. Na Allah wona no. Kondo wararo. Kondo mi do mari kubaro mon kondo wana wuro. Jawro ayawi wallahi mi yawai mon sakko. Jawro ayawi Allah mi yawai mon sakko. Hakku. Wayala. Waya. Ndillan takwal. Waya. Waya. Jawro biya nya tumba do mari haji ma fada ndilla. Mi vi aya via jawro min astajoda on vi. Gorko am do ha. Nda masiboro don ndilla ne alka ayo. To ai gawar wonta. Ko minana tawada ta gure terero jonta kayoti amna to ha am kam wada take dikka anda wada take yado kono yi maltuko Bani ba jawro. Jawro buba. Kisa wangi jamaje finne je be ewnata jawro buba. Jawro buba do mari jalnare ha nder maka. Ladde do botto be siki be nay hanna dere sai mbati sai siri be lutidi. Ndo fama ya jawro. Mari bo basikare. Ladde ayata ladde jawro buba do. Derken may bonni. Derken may bonni di. Ai ko o jawro may on be hore ma ko sayo tay bintu. Na anda ko salata. Ta adam bulu kan. Yide Allah wato min ka hala yide mondo kada sakla ma sin jonta kam Allah bittane do habbe. Allah holbe ni daga yide mondo Bannin bo handir maka nyamugo amana. tabbi jam nayi hala mako be safewna do tara fabbi min ayata do wala no mi habde be mako hala safiya do hato gonga mai an ka ayi Jawro buba. Wuro jawro buba do holla on noy laamu ladde woni. Noy jonde ladde woni. Laamu jawro buba do holla en noy en mo inta jonde kawai amin be mo en go al'adaji meden. No. Me? Da kan dai. Jota kam anda inde mako ko habda ayir binan foto mako na. Wala dabare min foti min anda mon be yerbi domin do. Minani jotta kam dabare mai min enquêta mo min laari do mari information pat an kam mi laran hala mai
oga na johuni amin nebi min do dari wala ko afi amin do kugal manga on bangi min nasindir illa manga on wodi godo je do hosa halami do yecca soje kugal manga jokkiyam be yerbi godo daga nder wuro o wara wada bincike do meden dum moyjo kadi to mi andi kam mi yeccan monna mi dawdan be monna na mi timminan hala may do hunu goddo amin je woni ha nder berni man o yecca amin dum moy on gotel mabo o yerba photo mako heba en timmina mo kai na kan kuma o anda ko dum moy jon na kan jon billa mai o anda den FT en jarginen kam sen dara do kugal amin kanko man bo Allah waddu mo jam kosdi ha leddi mbodi bo ha lesdi salamu alaikum salamu alaikum alaikum salam dada wani na ya bama mu ai Allah mi yuttima mo do na leddi do umma naka suudi atu hado mai ni kay balli ya bama mu jabi on wadi mi jabi ya bama kai wala ko dume dadiya ne boddiya e to yibe saare men pannasti amma ma furti daga fajira wartai debbo ma bo dilli lumo jottani umma ke adama yewtidi be mako manni o wiyan wala mi tawama ngam min fu mi saaro maada kono mallane alaari na mallane alaari kono banne dada boɗɗi ha woni jotta ɗo a yotti ɓangeeko a derke abbo am bo derke o yotti ɓangal komi yiɗi ɗo Allah hoddiri mi yiɗi atte ɓe abbo am ni dadi boɗɗi am mi a jaabinayam ɗo a jaabinayam malla ko iɗamo kai daɗam wiyay ene a jaabinayam ɗo an kam mi faami mi andi a jaabintayam amma nde yerba abbo mai be hoore maako waro tawama anani yo rena kubaru mai jotta kam umma ɗo dilla anani yawwa jawdu boɗɗum may daadi boɗɗi banga ni se seɗɗa ay wiki hiso nayi giɗaɗo andi to a ewniyam ɗo ha nder nafsu am mi nanata seyo bannin du Allah min fu bannin to mi laari gonga dey to mi laari a wari ɗo ɓawo to a hoti wala ko wittata sennumoma wicci gonga dey Allah dey abuja ta ha wiyam yando wala ɓingel debbo on sama yiɗi ha nder wuro mon ɗo sina minna kanjum waɗi a laari mi wuttatami ya wonca nder wuro tama mi laara ɓingel debbo feere hakkilo ma ko nangayam ko ma kanko laara mi hakkilo am nangam a laari ha duuɓi komin joɗi duuɓi 15 kana na wanyo fakar en neeɓiɗi be ma jotta ko meeɗi ɗo saaru am ɗo yiɗi mi yaara giɗaɗo am ɓe laara ɗum ngam ɓe ɗo wiya am ɓe meeɗay ɓe laarani ko bembewa deel sakkonta ɓi adamajo kañum waɗi min bo mi yiɗi mi yaalama ɓe yaha ɓe laarama a laara ɓe nayi mi laari a wayriti ko haala man fottanayma tawi wala ina waɗi wala an ka jotta ka andi to mi yahan na mi yata abbo saaro ma kam ɗum saaru amon amma sai to mi taski ɗume a taskitita ndama bannin ɗume a marta haaje fay
andi be ata banni e sirabe ka se to mi taski mi warana yaran ni jutta ya andi ni be ko mi fama to no woro be sadi on fama wala aibi okay ya to ko wiya waddin tango wari mi yar jaggido mi yejjiti amma bo mi waddante inshallah to mi waddinay ma moy ni waddinta moy ni mariya ngenda mam sinaan wala aibi do kam ayejjita to mi hoti wuro amin do balɗe seɗɗa mi se mi yiya miɗon numa haala ma non mi tokka mi warana on ga miɗon numa haala ma on yiɗi ma on kañum waɗi wala aibi ni kam mi andi billahi yake a wari fo a wadda ok woɗi ala aybe kadi Bagaji. Dadang wari na. Ya bawa mon. Ya bawa mon. Ya. Udah hapo. Ini tak udah. Lama dia mendago. Aku dia mendago. Saya macam balik. Bismillah. Anwari. Ya bawa mon. Bawa. Ini kau jam mau ni tadi ada unang aku. Dan apa memang ni kau? Sana ɗauki haskilo na wasu su da ɗauki ne a duk a kama duniya wani duka samu hande ko jango gadi zuko madana wani kawo su su ko kwana na mauni a ya haɗe itaniya amuna wala haɗe su ha ɗauki wala sai hande jango wa ha in sai su jango ne da ko kuma sabila ko kwana to amuni ne gela nan ya to amuni su ko a jango alafu amwe kani yede ni kwenye juma beli kasuri ani ngena kwa maana ni saro ni pati mena kongi manga kakuluti in an to wodi ko woni tete hata me anani zoira ha nani ko ya hata ya tuwali jamari ni yote kujadila ala tete na be apo ya Allah to Allah usijinshera ngaoni wote be on mauni na wala njana na kwa kuni na mtike mwanti kama dada boman mana wari haru ni wari na wari ni yote alama wodi panda na wote beteta kan uri tembe tatira kwa kuni ni wati ya ndoka ani to dada rene de buat mama mai utada ini beda kan ini nama kan Laura munjam amina yawa indin obe min on wari awarna bo dero nana changal wadiya na alari jinnawol ma wada do adayam tuma mi wadi mi wi ma mi dama dore na ay tewi saro ay ayi be dum atamma mi yetena min ka be wari ha do ni be viya ma diyam bangugo ko ngam mi noti be mayon ay be to kanjuma min ka yafa minon bangata madu andi debbo jamilina min mi do ma debbo je bangata to ameti ayahi wai ado tefam do hala bangal ko noy to mi wari hado mi do sunama yawa moyti adama soko banni office derke na kaya hadiza daruya nana aka kondo tijo viatam ngalari minon naliyoni ma awari ya fi derke min amadu langa be abudo alla be awri min kollu mo nganyandi aini mi tafir maje sunna annabi jawabi se abo wala on ko derke do tutay wi ma adoni wala on ko lutne netta kuma pat o nyamidi ado aini se kanko tuy ka kadi tawye do pat min wala mo anda min fere amari ambroid
mari ɗume amboroyi to mi ɓangima ko hande Allah mo kama aɗa jooɗi abbo ko am tan gaji worɓe mi yaaki gorko a duniya abbo man ni mi yiɗi kan kon nanga nam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun haye rooɓe na leeri ha jam ka sam sey ha wulata fakki bo mi andi to a naati saare maako Allah ko dangay fu ɗo mari hendu to Allah subu wayru amma ka ɗon dama miɗon ɓe mon Allah ladde ɗo Yalwa. Na mai gida. Na mai gida. No furta. To. Ɓingel ɗo gaji. Ka hande yiɗami nana o furtiya. Sina to abbon wari ha mako malla bo amiri. To wari nan. Ngam mi hositi a tawan be saaro mako. Anan ina sai a can. Godi. Mai gida nan dikka on yeccamo be hoore mon. Gaji? Gaji? Na? Amma mara yau ne. Na mamma. To. Daga hande. Miɗa a furta yasi. Miɗa mi lara ma ha yasi. Sina to abbon wariyama malla bo ɓe nelima. Ngam mi hositi alkawal be saaro mako. To amma mi nani amman bona kenya ɗo wari o nyami am neɗɗa ko wala ko o wiyayam o laaki am ha o sumi o wi o yiɗayam. O kam na haala ma a nani kono wima a waɗa bo kono wima miɗo dilla lumo mi wartan kombi suba ta maɓɓa dammugal Allah ku sa amma. Salamu alaikum. Wa amin alaikum salam. Awari na? Wari. Ya salam. No nyalli jam. Jam bandi. Ya ko jam. Sai sai ko be amme. Jam ko dina. No yande kam sale man do fe baniro. Sare man hande kam himɓe maɓɓe pat ɓe dilli gaji ma dilli ha dada mako. Mai gida mo dilli kugal hande kam to weeti o dilli. Noyden gaɓayje banni ɗo anta gorko ɗi noon merejo banni jemma ɗanen nange ngaɓa ko ganda banni gorko walay merejo banni A anda. Kenya mangariba miɗo wonji be gorko ma. Oɗo ɗaani ha julurde min on ma yahi finjin mon wakka. gorko am Gorko mani. kai a fewan nani gorko am kam gorko am a yiyata to beeti to dilli kugal ɗo sey jemma feere ma ha baɓɓoɗo wartata saare ɗo a wiya gorko am oɗo waali ha julurde tum balli ko joɗa ɗo to beeti to o fanti halal mako ɗo ha kugal jemma o wartata ha ɗo A wi ha suba o waktata ɗum. ha baɓɓoɗo wartata saare ɗo Wori. gorko am wonay meeɗejo ba numata ɗo dey kanko to beeti to dilli ha jemma oɗo sefa komin ƴakka a wiya wayna gorko am ɗo ɗaani ha julurde mangariba kay fewre maman kanjum kam a jalorangal tefu feere fayin naga warta kugal
barkama to min nangi goddo kan no hani min wada mum Reza na barkama to min do huwa kugal amin goɗo waddi min satol hore kam no min ɗo waɗa mo min non mbaramo barkama oɗo may fu banni ko ɗum nder ɗiko ma ko ɗum nder ɗiko ma ko ɗum jiyam ko ɗum ɓingelam kanko may fu banni min wattamo mo huwata kugal ɗo ɗum ɗuwata ɗum derke'en ngam jotti en kam ɓe nasata karambani ha be roɓe fu tan yadda ɓe Salamu alaikum. Alaikum salam. Awari na biwari. Ajaba. Ayatale. Kai. Na ayatale. Kai na tuwa. Ayatale aja. Otta danya otti danya mi otti mi danya jamani ya. Mi dana mi filim tay bingel sera. Mi fiftangel bo bandam ba. Nan kundam bon mi fifti dum na wammi. Yaake nani andi di bingelam kam. Aware tawiya ha jonde min do hande warta mi ha jonde. Nyamantami ko mi dayni da ko dum bellere gite anani sikke a dawrede ta be bingel ma nga nyama ko mi dayni da ko wadata ayya dada gaji sai me on sali ni tan der sari ha do mi andana ka ko salata ha ya ton hala bukkoy do mi andana ka mi sali ni abbo mai wadi abbo hundai Allah simtai biyam do hasaka sari hammamu o nastu don mo wurtini mo saka jamaji o nyami mo nedda ko yabi so nastemteni mami vurtan no mi nyama abbo nedda ko ha abasnta ko adanyiri mo amma iyal hore ma Allah hokke mo Allah besdine mo nder mi do moyi ma yando Allah besdine mo yan do moyi alara jonda min be ma afami do Allah besdine mo abbo ha warta tawta am ha do dikka to alare dabare mai afami minani amma laaru dabare mai diga jimma jengai lara ni an kami Allah besne mu Allah hokke mu hala ukkoy do to ta yawo ka andi derke en do Allah hokke mu fami ha abbo warta tawta am andi ko ngolin ta abbo awa hannir mi do moyi mayon do to mi moyi ba tam fatte bingel ma forti amma ya wala dabare na amma Allah hokke ni Allah esdine ni ta tukka falugo hala ukkoy do a andi e kera to andi sami ke kan tun wai bingel bo yanta te anna na bingel ku saka mabbe wala bingel chaka mabbe de nini o ma viti an o ma noti ka mi jabantama ko ayidi wa ya wulaw mo in kam netima mo ina anda no anwada to Allah ke mu an woni dara go ko mi wari mi yettima a hefta dabar ma hefta no wada ay hefta no wada to Allah ke mu yan ha abbo mai warta tawta ha do wallahi abbo ar filnami jutta halaji maru ko hollinami aydi vigo anda halayide na hitammay bo wala mo lutti on hales nangire ji anda ko fiyete yide amma an habulide ma mi fami anda ko fiyete yide e ko wadi abi non yide do na ba no mata yide do na ba no to ado yidi go to hani yidi ar fama ko an jodi ar mo ko yidi awali je madani awali hadani to all the Bilkisu mi hirti an on ma wiyete mo anda ko wiyete yide do min no mi do laara kanyum on ko do wadina mi do a ummadi ka wuro mon mi anda toya ummi meɗe mi yoɓina ma seede mota to alaari ko ma tappulema be ko a ɓornata ɓornugal ma min hoore am ma mi yottayi mi holtina hoore am sakkonta mi holtinama ko a ɓornata ɗum a
lara goɗɗo feere bo yiɗe tan ngam torra abbota fi ubani illa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abbo na be mo yewtata fere ma wara a joda do yewta da on do yiya miɗo jooɗi be mayram jon wiya way miɗo jooɗi feere am kayya abbo kiramol ɓe wi saɗi majji naawi suka be mo yewtata feere ma banni kayya mala amadu jotta miɗo yewta be mayramde ɗo ko moyjo wala mo andamo nder wuro ɗo miɗo wono wiya wala mo mayramde ɗo feere ma ɗo yewta wallahi hoynani abbo to ko yiɗi figo yeyya mon na Allah hoynani abbo fannin dottiɓe no a yiyata ɗo o furti kona mako ta faalomo andi dotti en ɗo to mangu waɗi ɗo gite may fu fay feere ɗo tetora ɓe ɓurata ko gite may tutori mo moyo wiyo laarema o yiɗi figo yeyya ma mi jooɗi o wiyo laarema sinano kanom jooɗi ndama ɗo ni abbo o wiya o yiyata kam Muhammadur Rasulullah ɗo ni kugal ɗum Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, daga abo? Na'am. Wata jodi koko on andi ɓingel ɗo sauti ɗo jodi yewta feere mum haali. Abbo. Wai abbotai. Abbo sauti. La abbotai. Abbotai. Wai Allah yiɗanam. Wai abbotai. Wai yiɗanam gaba da yiɗanam abbotai. Abbo mi. Ai. Yiɗanam. Wai yiɗanam. Obi abbotai. Abbo ɗo yewta feere mum haali. Gatai. Dillai ma. Dillai hatai. Niko sakli yamma Allah burti kona mako an ken yewta ala yigene hay Jotta misali yaɗo feere mako ɗo yewta wabillahi ladi feere mako ɗo joɗi karnawal ɗo ni yewta ira cawtuɗo ɗum on banni a tayni yimɓe ɓerde ceeɗu ɗume a tawi ñam ɓerde ceeɗu ɗume a wi ɓinguel am sawtere ma wartirta ɓinguel am na ɓinguel ɗo feere mako ɗo joɗi yewta le feere mako kan coy feere mako kan coy mi emi ma lara ɓinguel ɗo jooɗi a wiya feere mako kan coy ndamo ɗo jooɗi yewta emi waɗi sawtuɗo a sawta a wartira sawtere ma to ɓinguel am ira yaro tramol lannam bakka mako ɗo tawiyam dadda ɗo wiya ɗo ɓinguel a sawti ɗo jooɗi feere mako ɗo yewta feere mako ha to aɗo jooɗi be hakkilo ma ɗo yewta o yewtayna ɓerde min dilɗino mi watta o sali jonta ha ɗo wina miɗo jooɗi yewta feere am na mi sawti na moɗɗitiramol banni no wari yecciyama ɗo jonta hakkilo yimɓe feere kam ko o tefata kanko man i sawtiro o yaro tramol o wartiri o wiya non wala heɓe dada noon ko yehi saare miɗo lora jon tawdi wala heybe Allah ceyne jam sawtere mako mortande hoore mako ira yaro tramol anda ko wiyata ɗo bani o sali o wiya maɗama jonta bo yehi adidama amma nda o tokkata kadi yiwde to ko ummini da est ce que banni o goɗɗo
kayya amma wallahi me fere ka famata be ni ude jitano yo ummi hakkilo da adama to don mari tension ni na sai o do ana na mere be ni tambalangala akiko kala ne bali da dai da ni wanda wasi amma dilangalanga na mere ngawra hakkilo wa ko balangalanga mayo tenta kam andi ne mo wata ne yo ummi hakkilo da da kami hotel ne ami di na masa amma ta awiya ne dilan ne ce ma da na bi wore masatina min don mari lekke monai usel momo tambariam useni tambariam na lari hawo jillina useni tambariam mido mari debbo be bukkon useni mon bo usen tambariam mi wiya non gonga aro huda be mojo mi anji kom yetti on barata yeccu mina cete on no hota be soje man minin ɗiɗi on ha to ɓe nani sirri amin ha yerwa debbo baygiramon unabi ha debbo moɗon yelwa debbo gama on a wiyata yeccimon sirri amin manna laɓutuno hala maɗo malla yiɗi a wadiniramin on wallahi gonga on bo Reza, oga. Oɗo yiɗi o honni amin ko galani non. Timmunu be mako. Kai! To banni on huwata kam, on roɓe. Hanai on bara konneje moɗon banni. Hanino on hoca aside, on waɗa ha gite ɗo. To gite man soli, on wara on waɗa haɗo to soli on acca mo 3 jours bako on wara on bara mo be hakkilo amma banni ko on wara be laɓi be ɗumani on ɗon bara be kanjum on ɗon waɗa ɓe ɗon sankita groupe amin ɗo amoyjo an bo amoyjo a warata habbas min aɗon yekkini yeso ma yiɗi a holla min kugal amin min hawro katarko min on bari yimɓe 50 journée gotel wala ko mi waɗay mi tammi on ɗon nana amma sina hande mi meeɗay accugo gujjo to wonay ha nder groupe amin laara yeeso am te to ha nder wuro kam goɗɗo fottay fama mi ɗume a moyjo ha groupe to ya woni a wi a andayam ko lallay a andayam amma mi andi ha nder groupe man aɗon nana jagorɗo groupe man ɗon nela goɗɗo amma a meeɗay yigo goɗɗo man ɗon nela goɗɗo man yaha timmitina himɓe ma ya jafta ceede feere maako mi andi groupe ji je woni ha katarko groupe gotel on ɓeɗo mana bo ko moye ɗo hula groupe man wala mo bo andi inde groupe man sey himɓe je woni ha nder groupe man a foti a yeccan inde groupe man ya oho lallay mi andi wala mo andi inde groupe man sina goɗɗo je hulɓe groupe man to inde groupe man Maƴere fakat maƴere inde groupe mai wala mo andi inde groupe mai sei huwoɓe ɗo tan mi nani ko a wi amma ha mi himata on mi laara dabare min watta ko ɗume sei be hakkilo to jotta kam mi wari ha ɗo ha min huuda ngam min kam groupe am kam timmi irin fasiken ɗo ɓe yehi ɓe sankiti groupe amin ɓe tufule ɓe ɗon huwa ɓe soje ngam majum min dara min huwa ko mo heɓa jotta kam a yiɗi a holla min
kugal min ko min voyi waɗugo ɗo min wawayna a ɓeddu maɓɓutungo am gite mi andi o ɗo mari goɗo sirri mako je ɗo huynama ko gallel ngimre haala ɗo sei be hakkilo ha mi joɗa mi hima mi laara haala ɗo sei en lora bas mi non Reza oka sagawal on hosa gawari ɗo on yaha on sakkinan gaska min vowi ɗo e toya bo on yaha on siga mo oga ko waɗi debbo ma ɗo yeeri ha jotta hande ñalɗe tati ko en hefti kanko firistami ko waɗi en mbaraymo malla nga o debbo no lallai haala ma ɗo gonga min haɓɓidi ko ɗum debbo ma ko ɗum ɓingel ma kai ko ɗum baba ma ko ma ɗum je mako ko ma je am mo haɓɓi siriti amin ko siritanamin masam min ɗo halka mo on ko waɗi on ha jotta min timmiday be debbo ma ko malla ngaw debbo ma kasi min tanja sarɗuji kugal amin ika yende mi nayi haala ɗum wurtigal mako kanko on siriti min ɗo miɗo teppa dabare no motta mi timmina mo amma mi heɓai dabare man min numi fu mi timmina mo ha saare amma yimɓe heftan kanjum on waɗi wala ko mi waɗi miɗo teffa dabare ha hande on ni banni on wala mo sanjata nde on haɓɓotiri ɗo kan sei on yettina alkawal minin ma ha groupe am min accata irin kuje banni onon kam mana on waɗi ma ha hande ɗo ɗum 3 jours wawigo on waɗata dole sei debbo patron kam maya ɗum kam dole on he koɗo nde on a wari ha ɗo ma ha aɗo nastina hunduko ma nder boliɗe amin accugo ma a dara ha aɗo wolwa be amin mana ɗum aybe andu min kam mi yerdayma ma sam a yerdayam to patron a nani on nani kanko ka o yerdayam nde o yerdayam kam ami dilla hey feere amon yetti ko wosata décision haɗo aɗo laara kugal ɗo a wawan na mi wawan ɗum kugal am on mi wawan jaɓuɗo be kugal ɗo on mi fondete ha mi funda mi laara a yetti ko a nasata groupe min na ko aɗo wiyam ɗo groupe maɓɓere ɗo gongana ko fewre oga o yata feere mako sei to mi yaadi be mako ko nana feere ma on a yerdayam nde mako oga ta o yaha gam wannan plan dole ko joɗa amma fottuɗo yaha o rena ha ladde to mi waddi debbo man ha ɗon o heɓa o laara o confirma ta o waɗi sabo on tawa plan man walla an bo patron a yaha a woni debbo ma aɗo yerɓo mo janga min ɗo mi wara mi hota mo bana moto fan gallo laata kanjum on mi fondete be man ma yiɗi a wona nder kumin ɗo sei mi anda dabare be ha kugal ma woni be ha kugal ma woni e yaha mi keɓɓi Salam alaikum. Salam alaikum. Wa amina alaikum salam. Yawa. Mala Amadu. Langa. Jaɓɓama. Allah mi jaɓi ko ɗum. A wari. Jaɓi.
Jaɓɓama. A jam. Jam ni. Nami tawri on. Jam ko. Yayo me fu jam. Alhamdulillah. Ino may gidana. Lay somni. Alhamdulillah. O nay hande kam en jahawol be harka banni o. Jawal kaddole. Jam kam wala ama jawbuli. Na'a? Allah. Jaw? Wala may dam wala dia. Bam ala saman mal daraja on. Kayefi hala jimi bolwata ono ubarka mon dum delma se awawa hunduko ma boddo ma yeso lamu woni ay wore barka mai na da tirin woni a anjina teburu ko kwari asare do in kam mi famai sam. Assalamu alaikum. Nani ma an mire ni. Hala dume ma do wolwa kam. Duma da corona ta mi dai. Min da yacca mi moredi ni ma do. A tammi wolde da jillino a accido hala man salina. Wadu na watta pada nangamo to annangi mo bu wadu ko hani. Alara talo kabiru. Handir duniyaru do. To ni an anyeri njawdi. Ko malamu malliko dabare. Yotai ko hokkama bingel. Seto Allah hokima. Sare dum sare goddo na sare baba mi en do en wala saro en hedi en do ha do me ona waddata buudaaje tramolen do on andi Allah tata mon kam a watta ha duniya do fa to wala ko onasta wonduko salatu barkama yar jurgiri banni do wallahi hamma diga kiyami nyamai Nyamduje a laari kenya mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni. Hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on. Barkama Naam? Ndio misefna. Minanai? Ndio misefna barkama. Kayya sambo hulo Allah. O hubutani a sawere ɗiɗi a ñamdi timmi. Mi tawi debbo mako reedu ɓingel mako reedu. To bannin kam ko be mojo min sendata de dunyaro. Kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko mako man. Sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa fama o moyjo. Salamu alaikum. Banni ɓe ekkitini mana. An ba moy ha sare ma yamine? Mi moy ngam ha sare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru. Ba a laari a ɓangi a taskitayɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo. Kayefi. A andiyam a andi ko waddiyam. Mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanay amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum. Useni tata waɗe bannin. Mi famai. Ngan ka wurtay sam je sobiraɓe no pal wurti amma jam ka wurtay sam amma. A yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana. Ko nandi babbanni man. Kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haqqe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi warugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man to bakkama amma min kan ko mi yeccata mo ba sanja fa. Kayefi.